محمد ذي البيان حمدا لمن قد سقانا من كأس ذوق. Ceerno Cheikh wi صلى عليه الكريم ما. أستغفر الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خص سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم بتقدم على سائر الأنبياء والمرسلين، وختم به الرسالة كما بدأ به الكون والتكوين، واصطفاه أكرمه بشمائل ومعجزات لما لم تجتمع في أحد غيره من جميع المخلوقات. وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الفرد الصمد المنزه عن الصاحبة والولد، شهادة أدخل بها مع أهل العناية في حضرة القرب والتمكين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه أهل العز والجاه قادة الخلق إلى الحق، صلاة وسلاما دائمين متلازمين بدوام ملك الله. Caggal yettude Allah e juulde hafa kodda gorko gooto fittaandu leñol woni Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. En ngarti e yewtere men wiyeteende Wattu Hakkille ɗo e télé men, Télé Mbedda. So woni altine kala, ngannda hoore ma, woni waktuuji kala altine, so tawi yehi haa woni waktuuji 15 e gardugol Obama. Hannde noon en ngarti e yewtere men wiyeteende, ngannda hoore ma, ko faati e debbo. E wonno nde Allah subhanahu wa taala nde o tagi gorko, o wi gorko hul Allah. On sahaa, ɗoftoɗa, ñimtina Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, aan gorko hul Allah, ñimtina Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɗoftoɗa jinnaaɓe ma. O wi debbo hul Allah, ñimtina Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ɗoftoɗa jinnaaɓe ma, ndewa caggal joom galle ma. On sahaa debbo wi Allah ɗum heewi haa ɓurti, o si sarse heewi. Hul Allah, ñimtina Nelaaɗo, ɗoftoɗa jinnaaɓe ma, ndewa caggal joom galle ma. Allah wi mo mi addu ko ɓuri ɗum ɗo, mi fawa e dow mooɗon oɗon rewɓe. Holko Allah addi? Allah addi ŋatiwere nan ɗoon, gorko heɓata ko debbo heɓata. Allah addi eddinaade sa seeraama walla eddinaade sa maayiraama ko debbo heɓata, wonaa gorko heɓata. Yaltude njuulu nan ɗoon ko debbo heɓata, wonaa gorko. Ƴiiƴam ɓesngu nan ɗoon ko debbo heɓata, wonaa gorko. Goɗɗum e goɗɗum ko ngannduɗaa ko chargeeji keewɗi ɗi Allah fawi nganarma e dow debbo. Sababu woni ko debbo wino ene heewi. Haa woni alay sago debbo o, o heddo ko wiyetee ɗoftaare e joom galle makko. Woni sahaaba gooto ariino wullitaade e sahabaaɓe Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam hakkunde makko e joom suudu makko. On sahaa nde ɓe njetti ɗoon, sahabaaɓe ɓe gooto heen fof, ɓe mbii hono kaaɗo haala ka kaalɗaa ko, min meeɗa nande Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam ene haala e kaaɗon haala. Nde ɓe ndeƴƴi ɓe ngayni tan, Seydina Abubakar wi mi nanii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ene wiya, so tawii neɗɗo yamirete yo sujjan neɗɗo hono mum, mami yamiranno yo debbo sujjan joom galle mum, ɓiɗɗo sujjanta jinnaaɗo mum, almuudo sujjanta ceerno mum, so mi yamiranno ko debbo sujjanta ko wiyetee joom galle muɗum. Seydina Abubakri deƴƴi, Seydina Umar ƴetti konngol, wi mi nanii Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam ene wiya, so tawii debbo ɓamti daande mum e dow daande joom galle mum, de Allah ene huɗa mo, maleykaaji Allah ene kuɗa mo, haa naange fuɗa so tawii ko jamma wonno, haa naange muta so tawii ko ñalawma wonno. Nde Seydina Umar gayni haala ka, on sahaa Seydina Usman ƴetti konngol, o wi mi nanii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ene wiya, so tawii debbo o dañi jawdi aduna ndi fof, o rutti, o itti jawdi aduna ndi fof, o rokki joom galle makko, caggal ɗum o waji e dow gorko, o wi sinno wonaano miin, a heɓata ko keɓɗa ko, walla a wonata ko ngonɗa ko, walla a hoɗata to koɗɗa ɗo. O wi oɗo ñande yawmal qiyamati, o wi Seydina Usman wi mi nanii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ene wiya, oɗo debbo ñande yawmal qiyamati o hasbete komo darde e Firawun. Nde Seydina Usman gayni haala ka, on sahaa Seydina Aliyu ƴetti haala ka. Seydina Aliyu wi mi nanii Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam ene wiya, so tawii debbo itti enɗi mum, defi haa defti, waɗi suppu, rokki joom galle mum yo yar, o timminaani ko wiyetee sappoɓal e nder sappoɓel, ngannda hoore ma haqqeeji makko e joom galle makko. Nde Seydina Aliyu deƴƴi haala ka, gorko gooto ene wiyee Ma'awiya bun Abi Sufyan, o wi mi nanii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ene wiya, so tawii debbo wujji e jawdi joom galle mum, kanko debbo gittuɗo e jawdi joom galle mum, o waynaaki joom galle makko, Allah ene winndana mo bakkaar 70 gujjo. 70 gujjo bakkaar mum renndine, rokke on debbo gittuɗo e jawdi joom galle mum. On sahaa gorko gooto ne wiyee Tamimu Daari, o wi, mi nanii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ne wiya, kala debbo nganndanɗaa hoore ma biiɗo joom galle ma maalaka, aan holko ndañmi e ma, aan holko keɓmi e ma, wonaa wutte jooɗo, wonaa ñaamde, wonaa yerde, kala on debbo biiɗo noon, ñande yawmal qiyamati, Allah jaɓantaa mo pardon. Kala neɗɗo ma Allah jaɓan ɗum so tuubi, haa heddi oɗon debbo biiɗo joom galle mum maalaka, aan holko ndañmi e ma, so wonaa bone alaa ko ndañmi e ma. Gorko gooto ne wiyee Ibnu Abbas, nde Tamimu Daari on sahaa deƴƴi haala ka, gorko gooto ne wiyee Ibnu Abbas, o wi, mi nanii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ene wiya, kala debbo ndaartirɗo joom galle mum, woni kala debbo mo joom galle mum ndaarti e jawdi mum. Aan debbo, joom galle ma won ko sohli jawdi ma, kaɗɗaa mo e jawdi ma, aan debbo. Ñande yawmal qiyamati ma Allah haɗe yurmeende mum, ñande yawmal qiyamati ma Allah haɗe ko nganndanɗaa hoore ma ko wiyetee wallahu inda husnul ma'ab, ma Allah haɗe ko nganndanɗaa hoore ma ko jogii ñande yawmal qiyamati. Kanko Ibnu Abbas o haali ka ɗon haala. Gorko gooto ne wiyee Abdullah ibnu Mas'ud, o mi nanii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ene wiya, kala debbo janfiiɗo joom galle mum e dow leeso mum, walla debbo janfiiɗo joom galle mum e nder suudu mum, maanaa wondi toon e gorko goɗɗo, ñande yawmal qiyamati, so tawii o lelnaama e qabri makko ko adii yawmal qiyama, ma Allah wuurtu e makko 50 ko wiyetee mbaroodi, e 50 ko wiyetee yaare, ene soppa mo, ene nganndanɗaa hoore ma, ene ŋappa mo haa darnge daro. Gorko gooto ne wiyee Amru bun As, o wi, mi nanii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ene wiya, kala debbo janfiiɗo joom galle mum e dow leeso muɗum, ñande yawmal qiyamati mo wolƴi ƴiiƴam, ñande yawmal qiyamati o wolƴat ko mbordi, sababu nde ko janfi joom galle makko e dow leeso muɗum ko. Gorko gooto ne wiyee Anas, o wi, mi nanii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ne wiya, kala gorko dardiiɗo e kala debbo dardiiɗo e joom gorko mo wonaa joom galle mum, wonaa joom haram mum, taw ko yeeso nganndanɗaa haram, o wi oɗon ñande o kamɓe ɓe mbayi kono dariiɓe nganndanɗaa ma e tonndu jahannama ni. Kala debbo dardiiɗo e gorko mo wonaa joom haram mum, wonaa joom galle mum kadi, wonaa ko faati e Allah e ko jokki enɗam, taw ko alhaaliiji jalluɓe ko gonɗi ɗon, on sahaa oɗon kamɓe e ɓe mbayi kono dariiɓe e tonndu ko wiyetee jahannama. Gorko gooto ne wiyee Abdullah ibn Umar, o wi, mi nanii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ene wiya, kala debbo jaltuɗo galle mum, woni galle joom galle mum, maanaa kala debbo jaltuɗo suudu mum, o waynaaki joom galle makko, Allah ene huɗira mo denndaangal ko Allah hecciɗini, Allah ene huɗira mo denndaangal ko Allah yoorni. Kala ko hecciɗi ene huɗa oɗon debbo, kala ko yoori ene huɗa oɗon debbo haa to yaano to o arta. Gorko gooto ene wiyee Talhat, o wi, mi nanii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ene wiya, kala debbo biiɗo joom galle mum, ma ra'aytu minka khayran, min de mi yiyaani ma jam, hay jam gooto mi dañaani ma, oɗon ñande yawmal qiyamati ma Allah haɗ mo yurmeende mum, hono no haɗiri joom galle o, no haɗiri joom galle makko woni ni. Gorko gooto ne wiyee Zubayr, o wi, mi nanii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ene wiya, kala debbo lorlirɗo joom galle mum pour haa heɓa daande mum, kala debbo lorliroowo joom galle mum pour haa rokke daande mum, taw ngantu alaa, oɗon debbo ñande yawmal qiyamati ma Allah leeptu mo leepte, taw Allah leeptaani ɗeɗon leepte hay gooto e bani Aadama en. Gorko gooto ne wiyee Sa'ad bun Abi Waqqas, o wi, mi nanii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ene wiya, kala debbo deftuɗo joom galle mum, woni debbo ndaartirɗo joom galle mum, ko joom galle makko alaa, omo anndi, o wi joom galle makko yo waɗa mo, kono joom galle makko alaa, omo anndi ɗum, ñande yawmal qiyamati, Allah leeptirta mo ko wondude e Yahuudiyankooɓe e Annasaara en. Gorko gooto ne wiyee Sa'id, o wi, mi nanii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ene wiya, kala debbo ɗaɓɓirɗo joom galle mum huunde, te omo anndi ɗum ɗo ko ndaartir joom galle makko ko, joom galle makko alaa, ñande yawmal qiyamati ma Allah hebbine e makko leepte muɗum. Gorko gooto ne wiyee Abdullah ibn Umar, o bun Amru, o wi, mi nanii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ene wiya, kala debbo ñirɓinɗo yeeso mum, kono o ñirɓinani ko joom galle makko, debbo ndaaroowo joom galle mum fiya sévère, artiri yeeso ngo, ñande yawmal qiyamati o arat ko yeeso ngo ɓaleewo, ñande yawmal qiyamati o arat ko yeeso no furɗi, ene waɗi koɓje, so wonaa o tuuba, o rutto e Allah, o tuubana joom galle makko, nde Allah jaɓano mo ɗum. Gorko gooto ne wiyee Abu Ubaydata, o wi, mi nanii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ene wiya, kala debbo tikkinɗo joom galle mum, walla debbo tooñɗo joom galle mum, Allah jaɓantaa mo golle makko haa nde o weltiti e joom galle makko fof. Gorko gooto ne wiyee Abdullahi ibnu Mas'ud, o wi, mi nanii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ne wiya, Allah huɗi won e rewɓe. Jooni ɓe naamndii mo hol gonɓe nganndanɗaa ma rewɓe, o wi ko rewɓe ɓe ngannduɗaa so tawii jamma ari ene kimmira haajuuji mumen, maanaa fittude, maanaa lawƴude, maanaa gomde, maanaa paasde, taw joom galle ma ene leli e dow leeso ene fadma, kimmira golle goɗɗe, ngoppa joom galle ma e dow leeso he, tawa aɗa naatani wone geɗe goɗɗe. Gorko gooto ne wiya Abu Hurayrata, o mi nani Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ne wiya, kala debbo ndaarɗo joom galle mum jalaani, kala debbo ndaarɗo joom galle mum moosaani, on ñande yawmal qiyamati o yiyata aljanna, so wonaa o tuubana joom galle makko ko adii ruttaade mo. Gorko gooto ne wiya Salman, o wi mi nani Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ne wiya, kala debbo baɗɗo cuɗaari, waɗi uuranteeri, o yalti galle joom galle makko, o takkaaki joom galle makko, o waɗi uuranteeri makko e njoondam makko, o fewniti ɗum haa feewi, o yalti galle, kono noon o takkaaki ko wiyetee joom galle makko. Allah ene tikkana mo, Allah ene huɗa mo haa nde o naatti e suudu makko fof. Gorko gooto ene wiyee Bilal, o wi mi nani Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ne wiya, kala debbo juulɗo naafila walla koorɗo naafila, kono noon taw aldaa e sakkitoore joom galle muɗum, koorka ka ko joom galle makko jeyi, baraaji koorka naafila ko joom galle makko jeyi, baraaji njuulu naafila ko joom galle makko jeyi, kanko o woodani mo ko bakkaat sabu waasde naamndaade joom galle makko. Haa jooni joom Bilal ene haala, o wi mi nani Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ene wiya, kala debbo tikkinɗo joom galle mum, debbo baɗɗo ko metti joom galle mum, Allah jaɓanta koorka makko, Allah jaɓata njuulu makko, haa o arta e tuubande oɗon gorko. Oɗo gorko gooto nde Abu Dardai, o wi mi nani Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ene wiya, kala debbo caaktoowo cirrugo joom galle mum, maanaa debbo jahoowo ne haala joom galle mum ko wuuri, jahoowo ne aybina baasal joom galle mum, jahoowo ne aybina semmbe, ngannduɗaa ma, ngoraagu joom galle mum, walla ko nanndi heen sirruuji joom galle ma tan, njaha aɗa saaktoya ɗum, ñande yawmal qiyamati ma Allah hersine yeeso tagoore nde, adiiɓe tageede ma ndaar, ɓe tagdeɗaa on saha ma ndaar, sakkitiiɓe ma e aduna kadi ma njii no holno mbaɗirteɗaa. Gorko gooto ne wiyee, ngannduɗaa hoore ma, Muaz bun Jabal, o wi mi nani Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ene wiya, kala debbo janfiiɗo joom galle mum e dow mbertanteeri mum, ñande yawmal qiyamati ma Allah wuurtude e makko ko wiyetee wolƴude, ngannduɗaa hoore ma, ƴiiƴiire walla wolƴude ko wiyetee wolƴude ƴiiƴiire walla ko wiyetee mbordi walla ko nanndi heen. Alaa kulli haalin, ene heewi ko sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko kaali e ko wiyetee geɗe goɗɗe. Jooni noon haa woni kanko Seydina Aliyu, omo haalde e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi mo, Seydina Aliyu, la tujamil mara fi nazrati nujum. Wota jaɓat wondude e joom suudu ma so tawi koode, omo yiya koode kanko debbo ma, oɗon ngondi, oɗon leldi e dow leeso, wota jaɓat wondude e joom suudu ma, tawi ngannduɗaa hoore ma koode ene njiimi e mooɗon. Fa iza kana fihi lwaladu yakunu kaziban. So tawi ɓiɗɗo dañaama heen, ɓiɗɗo o wonata ko ɓiɗɗo penoowo. Jooni noon o wi kadi kanko Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, o wi Seydina Ali, wota jaɓat wondude e joom suudu ma taw mo woni ƴiiƴam fiilayru, so tawi ɓiɗɗo dañaama heen, ɓiɗɗo o waɗata ko rafi juzam, o waɗata ko rafi biyeteeɗo baras. Kanko Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, o wi Seydina Ali, wota jaɓat wondude e joom suudu ma, on saha wannasu yasma'una sawtaha, so tawi yimɓe na nana sawti makko, gulaali mon e dille mon, so tawi oɗon ndenndi, wota jaɓat waɗde ɗum, so tawi ɓiɗɗo dañaama heen, ɓiɗɗo o wonata ko ɗaayɗo. Kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o wi Seydina Ali, wota jaɓat wondude e joom suudu ma saha ko wiyetee feññaange hedde beetawe, wota jaɓat wondude e joom suudu ma. Wala tujami'ul mara waqta duha wan nahar. Fa iza kana fihi lwalad yakunu majnunan. So tawi a wonde e joom suudu ma ñalawma walla beetawe, ɓiɗɗo so dañaama heen, ɓiɗɗo heewi wonde ko ɓiɗɗo kaangal. On saha kanko Seydina Aliyu, Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wi mo, woto wonde e joom suudu makko so tawi omo ndaara koode, walla joom suudu makko ene ndaara koode, sunu wala ɓiɗɗo so tawi dañaama heen, o wonata ko asiyan lillahi wa rasuli, ko ɓiɗɗo goofoowo Allah, goofoowo Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kanko Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, o wi Seydina Ali, woto wonde e joom suudu ma hakkunde galle, so tawi ɓiɗɗo dañaama heen, fa yakunu lwaladu sariqan. Ɓiɗɗo o wonata ko gujjo, so tawi aɗa renda e joom suudu ma hakkunde galle, ɓiɗɗo o heewi wonde gujjo. Kanko Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, o wi Seydina Aliyu, woto wonde e joom suudu ma so tawi ne yalti njuulu, so tawi joom suudu ma wonde mum ne yalti njuulu, on saha ɓiɗɗo so tawi dañaama heen, ɓiɗɗo o wonata ko garaaɗo rafi juzam walla ko rafi biyeteeɗo baras. Kanko Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, o wi Seydina Ali, woto wonde e joom suudu ma taw ko o ala envie ma, maana o welaaka e yeeso forcede, woto jaɓat wondude e joom suudu ma. So tawi ngannduɗaa ma a wonde e joom suudu ma e yeeso forcede, o wonat kanko ɓiɗɗo, o wonat ko aqan li walidayhi, o wonat ko ɓiɗɗo mo ngannduɗaa ko aaƴiiɗo jinnaaɓe mum, o wonat ko ɓiɗɗo calaniiɗo jinnaaɓe mum. Kanko Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, o wi Seydina Ali, woto wonde e joom suudu ma so tawi yimɓe ene nana sawtu joom suudu ma walla ene nana sawtu ma. So tawi ɓiɗɗo dañaama heen, fa yakunul waladu jahilan, ɓiɗɗo o wonat ko neɗɗo majjuɗo, maana kala ko waɗa haaltoya. Kanko Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, o wi Seydina Ali, Wota jaɓ ɗo wondude e joom suudu ma taw wa anta tanzuru farjaha, tawi aɗa ndaara yeeso makko, tawi aɗa ndaara yeesere makko. Wota jaɓ ɗo wondude e joom suudu ma aɗa ndaara tergal mum, fa yakunul waladu a'ma. So tawi ɓiɗɗo dañaama heen, ɓiɗɗo heewi wonde o wiyetee gumɗo. Kanko Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, o wi Seydina Ali, wota jaɓ ɗo wondude e joom suudu ma so tawi nganndanɗaa ma jamma taaske walla ñalawma taaske, so tawi ɓiɗɗo dañaama heen, ɓiɗɗo o wonata ko dufoowo ƴiiƴam, ɓiɗɗo o wonata ko ƴiiƴiiwo, wota jaɓ ɗo wonde ɗum. Kanko Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, o wi Seydina Ali, wota jaɓ ɗo wondude e joom suudu ma alarba wattande lewru, so tawi nganndanɗaa ma wonde e joom suudu ma alarba wattande lewru, fa yakunul waladu aduwallahi wan nabiyyi wal muslimin. So tawi a wonde e joom suudu ma caggal ko wiyetee alarba wattande lewru, ɓiɗɗo o heewi ko aaƴaade Allah e jinnaaɓe mum, e nganndanɗaa ma e Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, e aaƴaade juulɓe. Ɗum noon ko ɗum ɗo woni alhaali banndiraaɓe rewɓe ko ɓe naamndi heen darsu. Inchallah, en calminii musidɗo men noon, sehil men no feewi, Aliou Anne, walla mbiyen Aliou Oumar Anne to Dumga Wural Fa gonɗo to Italie. Toujours ko naamndotooɗo e émission, toujours kadi ko baɗɗuɗo hakkille makko e yeewtere wiyeteende Wattu Hakkille ɗo e télé men, télé no wiyetenoo, e télé Mbedda. On sahaa e gardugol Obama. Aliou Anne, min calminii, min njuurimaama. Oumou Sakel, onon fof min calminiima. Kaw Bouyen, kamɓe fof wonɓe Italie ɓe, en calminii ɓe kamɓe fof. Ala kulli haalin, en mbii ɓe, jam Allah e mon, kisal Allah e mon. Yo Allah rokku on wonde toon e jam, ngarton e jam, tawon min e jam. Min calminii on, min calminii Italinaaɓe fof, min calminii Saydou Abou, min calminii baabam sehilam Mouhamadoul Ghali Ba, Njoolam Jabeeri. Ɗum noon, mboɗo fanma tawde e ɗum noon, fa ahmadullah ala intihaihi ka hamdina iyyahu fi ibtidaihi. Fa nas'alullah bi mahdil karami salatu ala nabiyil ummi wa alihi wa sahbihi zawil huda wa kulli muslimin wa man bibtada. Sallallahu alayhi wa sallam.